kabaruuji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare. Musidɓe tedduɓe heetten koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗon e no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruuji. Meftande men kabaruuji jamma hannde jaten hen koye denɗi Amatoure e kabaruuji dowlaji dentuɗi États-Unis e kabaruuji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare jaam ñalle mon hande ko ñallawma alet dimanche hawri ko 26 lewru avril hitande ujunaji 26 hawruji mon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko toon to Washington hanki jam mono neɗɗo goto arino to alhaji aydiyankoɓe e kanko kerdiɗo leydi sara maison blanche kanko noon o arduno komo jogui pétilaji ndeɓe kadi mo nande nde no felɗi hen goto tugnaɗa andi ko rewto windi wende ko sibabude o no joguino veste kaɗo balluji ɓe ɗum waɗi gañaki no fewi donc way wonde foof Donald Trump e cabinet makko ɓe mbi wonde ɗon kamɓe foof ɓe guitta toon to oɗon hôtel biyeteɗo Hilton ɓe nawa nokkuji kisɗi oɗon jamma kadi ne wayno ko kanko Donald Trump caggal muɗum o artini toon to maison blanche huccite jeydiyankoɓe seeɗa yetti no fewi yimɓe dadiɓe wonnoɓe toon ɗum noon ko sécurité makko e sécurité kadi wonɓe jimadi kanko maire mo Washington ko way wonde foof kanko tumaɗo o wiyete ko Col Thomas Allen wiya ko jangguinannoɗo toon to Californie e kanko kadi ko neɗɗo pijirowo no fewi ko fate gamemuji kadi e wiyama wonde ko kanko hoore makko mo jotodirno walla meeɗi jotodirde e Kamala Harris e campagne mum ko way wonde foof kanko tumaɗo o takkama gueɗe kewɗe ene jeeya jogade anni yande e agent fédéral kanko kadi o ɗanni ko guila Californie o rewi koye train kanko hoore makko neldini manifesto makko wiide wonde ko assassin fédéral ɗum ɗo fof ko hollude wonde violence ɗo e Amérique ene ɓeydi e surtout kanko Donald Trump ko laami ko kanko Donald Trump noon ene wayno hirande walla hirde wonnode hakkude makko janiyankoɓe kanko Donald Trump o ɗaɓɓi ɗum yo watte ñalawma goɗɗo taw ko ɗo e balɗe 30 hande ko fati ɗum on kanko gardiɗo congrès Mike Johnson e nder konguɗi o haali wi wonde ko président mo États-Unis ɓurɗo jogade tuusal ɓurɗo jogade kadi doole temps caɗele temps surtout fitinaji baɗini en ɗum noon kadi kanko gardiɗo justice leydi ndi o wi wonde ko oɗo tumaɗo kañum hoorumi arde yidde fellude toon ene wayno anni muɗum ko gañje walla warde yimɓe jeeyaɓe gouvernement makko kanko Donald Trump gardiɗo FBI gardiɗo kadi secret service e nder koɓe analyse mo mbaɗi mbi wonde ko sibabude oɗo saa caɗele ɗemnoɗe wadde toon hanki to ndeɗo hirande alay saago ɓe micco wonde ko kanko Donald Trump e kanko vice président koɓe potani fottude e nokku goto taw ko ñalawma goto e heure goto ɗum noon kadi ko hunde nde hewani waɗede e wonde vice président e kanko président ɓe gonde e nokku goto illata ko toon to maison blanche ko way wonde foof hanki yinoma wonde ko kanko gardiɗo congrès o e yimɓe hewɓe jeeyaɓe kadi ardiɓe ko fayno défense ɓeɗo fof ne goni toon ardiɓe FBI ɗum ɗo fof ene wayno ko laamu gufnuma toon ɗum on ko hunde nde ganduɗa henne kamɓe Amérique ɓe kewani jogade ko fate ɗiɗon aadaji réaction ngaji ko banggue démocrate en surtout kanko biyeteɗo Raskin ko sénateur démocrate o haali hen wi wonde ko sibabude pellugol bangol toon to sara maison blanche ko alay saago enquête waɗe enquête o kadi taw ko hunde labtude kanko takkaɗo noon wiyete ko Col Allen jaarowo 31 hitande tugnaɗe hande ko yalti ene no jaɓani jabade question ngaji kamɓe enquête ɓe o namto démocrate oɗo sadio mbi ko alay saago enquête waɗi tawa enquête o kadi ko hunde transparent holko addi ngol ɗo pellugol siftinde on kadi kono kanko ardiɗo communication toon to maison blanche hadde pellugol ngol wadde nde o haalduno e fax o haalino wi wonde hirde nde ma won hirde wadde fayida e kadi ne wayno hunde fof ma wat toon hay pelludiral ma wat toon ɗum ɗon noon e wayno ko yimɓe ɓe nene continue enquête oɗo sadio holko waɗi mo haalde ɗum ɗon est ce que mo anduno ko pellowo ma ar walla ɗum ɗo kadi ko complot baɗaɗo to Washington hono tamtole ko sénateur républicain nder kadi ko felditi hande o wi wonde ko ene wayno oɗo sadio o yamiri lawol wonande kanko biyeteɗo Kevin Walsh kanko Donald Trump mo suuɓi yo won yo arde hono Jerome Powell toon to Federal Reserve no banque mabɓe central kañum wori mum yo ar fottita e sarɗiyankoɓe pour ko fate confirmation muɗum ɓen ne ardo oɗo banque central sifti noon tan ɗum kanko oɗo Kevin Walsh ene wayno o arini toon to sud représentant ji kono ene wayno ko namde ɗe tuma o nande républicain e démocrate ko namde toon so ƴeewama tan to banque démocrate ene o jabata jabade wonen par ce que wonen namdomo wonde est ce que Donald Trump perdino woteji tan ujunaji ɗi nogas wonande démocrate en wonɓe toon to sud représentant ji mbi wonde ko sibabu no jaɓata jabade ɗum ɗon pour wiide wonde Donald Trump gagnaki ɗiɗon woteji ene wayno kanko jogorani wonde neɗɗo gonowo indépendant paɗo kadi décision ngaji mum taw basaki e yidde Donald Trump ko way wonde fof kanko Thomas Tillis ko kanko wonno enen kadɗo biɗo wonde ko tanke gouvernement Donald Trump dartinani enquête aji ɗi waɗata e kanko Jerome Powell ɗi ene wayno ko kanko ko dartoɗo pour hadde Kevin Walsh dañji confirmation toon to Sénat habaruji men hande États-Unis tugnade kadi komi toon to Washington hono kanko Hakeem Jeffrey gardiɗo minorité démocrate en wonɗo toon to sud représentant e nder konguɗi kadi ɗe o haali wi wonde ko hay sinde ko woteji garoji novembre hitande ujunaji ɗiɗi no gasi jeegom kamɓe démocrate ɓe kefti majorité to sud représentant priorité mabɓe kamɓe parti démocrate wona wadde Donald Trump empêchement e nder kanko ko haali o wi wonde ko priorité mabɓe ko continue yidde liggodade gouvernement laamiɗo e kadi ƴewde Amérique naaɓe ko oɗo sadio holko woni sohlaji men koko
fate ngurdam ko fate sécurité ko fate kadi surtout régler problème uji immigration et surtout kadi moƴƴinde jokkondiral leydi Amérique jogui e yimɓe ganduɗa ko sehilaɓe mumen ɓoyɓe partenaire uji men surtout ɓe kalata ko fate international ko wawi wonde foof ɗum kadi ko haalluji kewɗi jaltuɗi oɗo dumum foof won démocrate en taw ko sarɗiyankoɓe haaloɓe ni wendi wonde ko kanko Donald Trump e ko ɓuuri hewde laamu makko il faut ko ɓe mbaɗe empêchement so tawi kamɓe démocrate mi kefti kono kanko gardiɗo démocrate en to suude représentant o wi wona ɗum woni priorité mabɓe so tawi ɓe kefti suude représentant habruji men international puɗɗoɗen ko to Mexico e tugnadi kadi ko ummi e konngol makko kanko Claudia gardiɗo leydi Mexico e nder ko haali wi wonde ko yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa taw ko militaire uji américain ji liggotonoɓe e CIA mayɓe ton to Mexico o ɓeɗon yimɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa non seulement gouvernement autorisant ɗum kono kala opération ngaji baɗɗo toon ɓeɗon kañumen koye menen jaano toon ene wandi ko gouvernement fédéral mo Mexico tinen ɗum ɗo fof kadi ko semtinde halluji jaltonoɗe dumunoɗo fof wiide kamɓe gouvernement ɓe mbino wonde ko kala ko nawno toon ɓeɗon CIA e opération ngaji mbaɗanno toon ɗi kamɓe gouvernement fédéral tinan ɗum kono noon ko yalti ene wayni ko ɓeɗo ɗiɗi mayde men ari ko caggal nde mbiya jeehi toon e inde CIA pour wawde bonnoyde nokkuji ɗi ganduɗa en taw ko drogue fentono toon en goto tugnade hande ministére toppitide ko fati intérieur leydi o wi wonde hen goto américain ardi toon ko visa touriste goɗɗon ardi toon ko kañum hoɗum ko visa diplomatique kamɓe ɗiɗi fof noon ene wayni oto mabɓe yani koye kaaji yani ko nokku liggiɗɗo kamɓe ɗiɗo ɓe maayi hen e tugnade hande habruji gumiri toon to Mexico hono yimɓe ɗiɗo kadi a militaire uji Mexico ji mayde mabɓe habruji men international hande to Iran tugnade ko yalti kadi hono ministre des affaires étrangères mo Iran hono kanko Abbas Argachi ene wayno arti toon kadi to Pakistan hande caggal kanko hoore makko nde umino to Pakistan ñande samedi o fayi toon to Oman kono noon kuɗo ene wayni ko caggal nde ummi Oman nde no arti directement kadi to Pakistan e ñalawma dimanche oɗo en andaka noon taw artirimo toon ko pour ƴewde continude jokkodiral walde kaldigal hakkude mabɓe kamɓe Pakistan e kamɓe États-Unis siftinde on tan ko kanko Donald Trump ene wayni ko hanki ñalawma o wino wonde ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe wonnaldano toon to Pakistan hono kanko Jared Kushner e kanko Steve Witkoff o wino wonde ko jagol mabɓe toon to Pakistan hayti ɗumnade hande kabaruji gumiri toon to Maison Blanche caggal nde ɓe nani hono kanko ministre des affaires étrangères mo Iran ene wayno o fadani toon to Pakistan o fayi to Oman ɗum noon andaka taw oɗo saji so tawi kanko Donald Trump o neldu kadi ɓeɗo pottita e makko kanko ministre des affaires étrangères mo Iran gonton to Islamabad Pakistan donc ɗum woni oɗo saji joni ko anda tugnade hande kanko Donald Trump ko haali e kanko kadi gardiɗo congrès ko haali wi wonde pellodiral banggal toon hanki to Washington ngal ala foof battande ɗe jogui ko fate gouvernement makko kanko Donald Trump komɓe koyɗe ɗe gummuni pour ko fate jamne dañira to guerre gonɗo hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e Iran ko wawi wonde fof ene woni ko ummi toon to Maison Blanche kanko Donald Trump ene wayno o riwti oɗo saji en proposition gummiɗo toon to Pakistan taw ko Iran naɓe neldi ɗumen ko fate no toɓɓe ɗi jiiɗi ko dartinta guerre gonɗo hakkude mabɓe kamɓe États-Unis kamɓe Iran réaction ngaji gummiɗo toon to Moyen-Orient hono kanko Benjamin Netanyahu e nder konnguli ɗe ƴefti kadi o wi wonde o holli sunare makko no fewi caggal nde kadi no nani won joginoɗo anni e warde kanko président mo États-Unis Donald Trump ko hunde nde ganduɗa kanko Benjamin Netanyahu o wi wonde ko kanko joom suudu makko ɓe belti tawde kanko Donald Trump e joom suudu makko eɓe daɗi hen ala kadi yimɓe jeeyaɓe gouvernement mo États-Unis gañiɓe hen réaction kadi baɗo noon kadi ummima tan kadi to Pakistan ministère des affaires étrangères mabɓe kañum hoore mum waɗi ɓataki baɗo noon pour wiide wonde dañi hen sunare mum wawi wonde fof tawde ala gañiɗo daddiɓe renannoɓe kanko Donald Trump hande toon to Israël tugnade kadi ko yalti mennoɓe wonde ardiɓe partiji ɗiɗi o lundo wonɓe toon to Israël e wiya wonde ko mabɓe ndendin dole mabɓe dartade walla wonde candidat ji e yandinde gouvernement makko kanko Benjamin Netanyahu siftinde on tan oɗo dumon fof kadi ne waɗi seppoji gonɗi toon to Israël e surtout kadi caggal nde ndeɗo haare fuɗɗinde hakkude kamɓe Iran e Israël e États-Unis ko seppoji kewɗi mbaɗa toon non seulement ko haare wonde toon to Palestine nde woni yimɓe mabɓe ha hande heddiɓe ɓe ganduɗa ɓe keɓani ɗumen kadi ne wani ko kanko Benjamin Netanyahu ha hande ɓe continue namdade holko woni sababu ni ko addi haade hakkude kamɓe Hamas e Israël ɗum noon ko jangu bonnongo toon ñande 7 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi nogasnayi donc tugnade hande habaruji gumiri Tel Aviv ko kanko biyeteɗo Naftali Bennett e kanko biyeteɗo Yair Lapid ɓeɗo ɗiɗi en wani kamɓe ɓeɗo ɗiɗi ɓe meeɗi wadde gouvernement kadi ɗum noon koye hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e goho nden kadi ɓe dartini hon kanko Benjamin Netanyahu gouvernement makko mo laamino ken won sappo e ɗiɗi hitande joni kadi ko ɗum woni koye oɗon plan kadi ɓe garti kamɓe koye mabɓe yidde wadde gouvernement rendu ɗum taw gouvernement o goto mabɓe fof nde laamoto ene wayni ko ɓe mbaɗa ɗum ko tourdurol ɗum ɗo fof ko tengtinde wonde caɗe kanko Benjamin Netanyahu oɗo sa joni gouvernement makko jogui continde ardade Israël hande habaruji men international hono Israël e Turquie ne wayni ko ɓuuri kadi nen ummi hakkude mabɓe oɗo sa joni ɗum noon ko ƴewde contrôle de maaji gonɗo to maayo woɗe o nde tina hono kamɓe Turquie ne wayno ɓe mbawino dañde nde jaɓodiral hakkude mabɓe Somalie pour wawde ittude kala pétrole gummoroɗo toon rewnude ɗum e gueji boɗejo hono kamɓe Israël ne ɓe keftini walla leydi biyetendi Somaliland ndiɗon leydi kadi ne wani jako e Somalie ko haɓeteɓe oɗo dumuni fof pour yidde hebde koye mumen kamɓe Israël kadi ne wani koɓe darata kadi ko wona pour pétrole kono
non ko wadde toon base mabɓe beele ɓe mbawa habde e yimɓe ɓe ganduɗa huuti en jeeyaɓe toon to Yemen. Ɗum ɗo kadi ko pelɓodiral diplomatique d' abord hakkude kamɓe Turquie e kamɓe Israël. Ngal ɗon pelɓodiral kadi so woni gonga kadi ma ɓeydan Israël caɗele no fewi sibabude leyɗele kewɗe kadi oɗo saa joni beldani mabɓe kamɓe Israël sibabude non seulement haare hakkude mabɓe toon to Gaza mais kadi caɗele gonɗe hakkude Israël e Liban leyɗele Europe ɓe belta joni. Ko wawi wonde fof haqqillaji ne mbatta toon ƴeewe hol bawɗo wallude Turquie e kamɓe Israël famodirde ko fati ɗeɗo leyɗele ɗiɗi Somalie e Somaliland noon ko ɓuuri hewde leyɗele Afrique woni keftinani ɗum taw. Habaruji men international hande ono paple o mon continue hande kanko ne haaluji makko mo riwti no fewi kala ko wiyete en ñaawoji taw ñaawoji ɗe neɗɗo ne foti warete hen. Ɗum ɗo fof kadi ari ko caggal nde kanko Donald Trump walla département makko justice e nder yamirore nde ñande alhamis nde wi ko oɗo saa joni ɓe jiiɗi yamirde wonde kala yimɓe ɓe ganduɗa ñaawaɓe taw ñaawore mumen ko yo mbari ɓeɗon ñaawaɓe kadi no wayno patno ko ha daña pinguji baroji ɗumen walla ha daña ko fati électricité. Kamɓe gouvernement makko kanko Donald Trump wi wonde ko joni yoɓe gartira peeje goɗɗe taw ko peeje ɗe ko fellude jomum. Ɗum ɗo kadi ne wayno ko kanko papli o ko darima no fewi o haali kadi e nder serment ji ɗi waɗi wi wonde kala ko fati warde innamade ɗum ko hunde nde ganduɗa kamɓe église catholique eɓe cali ɗum. haalduji makko kadi jalti toon de vidéo ko université goto gonɗo toon Temple e oɗon vidéo kadi yaltina toon to oɗon université gonɗo toon to Chicago ko pour manditare 15 hitande nde kamɓe toon to Illinois ɓe kadi ñawore wardina kanko papale o noon e wayno wi wonde église catholique ne continue ha hande habde kala ko woni warde innamade. Ɗum ɗo fof kadi ko hunde hawnaki ma irtu kadi haalduji hakkude makko kanko Donald Trump. Habaruji men international jangu mongu toon hanki toon to Mali ɗum noon ko gure kewɗe surtout wuro to Kati e to Bamako addi e yimɓe hewɓe mayɓe toon wonande armée mabɓe kamɓe mbele wonande wiyeteɓe wat boniyankoɓe yannoɓe toon gonnon ko tugnade journal Figaro bindaɗo toon to France mbi wonde habaru mo ganduɗa leer ministre de défense mo leydi Mali wonde général Sadio e wonni yimɓe jeeyaɓe famille muɗum mbarama nde galle makko yana toon to Kati tugnade hande habaruji gomiriɗo toon to le Figaro ɗum noon ko journal gon toon to France. Ko ɗum waɗi sibabu nde couvre-feu gonɗo toon surtout toon to Bamako ono Youssou Ndour fijirde nde o fonno wadde toon ñande 25 avril en wani ko anila sifti ɗon tan ko toon to Mali e toon kadi to gure kewɗe surtout to Kati en wani ko couvre-feu woni toon tuggi 9h jamma ha yetti 6h suba wonɓe toon to Bamako e wonɓe toon to Kati en wani ɓe kalanta holde couvre-feu gasata kono noon kam en wayno oɗo sa joni kamɓe laamu ngo ɓen continue jogade contrôlé ɗo ɗiɗon nokkuji. Tugnade Seneweb en wani ko situation toon to Mali ala ko leeri hen taw ɗum noon en wayno général Assimi Goïta affaire makko andaka taw kamɓe wat boniyankoɓe e kamɓe armi ɓen continue toon habde to diwanuji kewɗi toon to Kidal e ko tawri kadi to Seneweb ɓe mbi wonde ko wat boniyankoɓe ko Touareg ɓe mbawi wiide wonde ɓe dañi nanodiral hakkude mabɓe e armi Mali ɗum noon ko yamirde wonde soldateɓe risinaɓe wonɓe toon to Kidal mbawa yaltude Kidal e ɗum noon kadi en wayno ko kamɓe soldateɓe wonno toon ɓe goni koye ɗaɓɓude no ɓe jaltiri toon to Kidal ɓe ballodirta koye groupe rebelle en jeeyaɓe FLA neɗɗo goto goɗɗo toon to Kidal e nder konguɗi ɗo haali o wi wonde kon kanko hoorema convoi ene yalta toon to Kidal o andaka noon on convoi ko woni ko fati kanko général Assimi Goïta gardiɗo laamu militaire gon toon Mali ɓe mbi wonde ko gila attaque o waɗi o yiyaka o nanaka omo haala tugnade kadi koɓe kaali ɓe mbi wonde ko kanko hoore makko dongnama to Kati kadi ko toon woni ko kanko hoore makko to wonno o ittama toon o nawama nokku surɗo oɗo sa joni mum mofta taw ko nokku ɗum waɗɗani Bamako wawi wonde fof en wayni ko oɗo sa joni affaire makko anda ko jiida ɗum kadi wono kanko mawɗo service de renseignement général Modibo gagnama e ɗiɗo attaque uji bannuɗi toon samedi ɗum noon o gagna ko toon to Kati chef d'état major des armées hono général Oumar Diarra kañum horum gagnama hen oɗo sa joni ɓe kumpa no fewi ko fate kanko général Assimi Goïta. musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tongi meftande men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam.